weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to dabiya ko ɓillo madina kaaƴe pawe tampidaro murtogala ñamanari bafara laɓe ko waktu yoni ha to mofti kame dalwa en jiyaye gardidi kabruji mena to leydi Sénégal hanki jamma mawninama jamma jibinede annabi men mo jami kise goni kame leyɗele tariɗe Sénégal kala tonto leydi Mauritanie subaka hanki waɗi seppoji gulɗi jaw e yeeso galle ñaworo ha ganduɗa waɗi yimɓe hewɓe fiyaɓe hen kam e jaggaɓe tonto leydi Mali ko pelɓodiral aynaɓe remoɓe waɗi tonto falde kayi e nokku biteɗo Jalfara ha neɗɗo goto wasen fittandu muɗuma tonto Guinée Conakry ko suka debbo goto e nokku biteɗo Leluma e ko kañum tigui sokka toon saw saabi ɗum ko salade yettodirde joom galle mum e tumande o tuumi gorko makko ne jogui ñaw biyeteɗo sida kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jaññeɗena kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde go bawta hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabruji mena ɗemgal pular to leydi Sénégal ma en kaale oɗo hen jamma beɗɗo oɗo hen ko jamma teskaɗo e ko jamma mawninaɗo e nder jokli windere nde kala ha tenti noon toon to leydi Sénégal kame leyɗele taariɗe ɗum kala e to kadi ko jamma jigol aduna wonande annabi men cuɓaɗo mo jame kise goni on jamma noon adi mawninede e nder leydi Sénégal taw kadi ko jamma ɓurɗo teskede taw kadi ko nokku ɓurɗo teskede ko toon to Tiwawona jamma hanki onon halifaɓe diine ɓe dañi kay wasiyade yimɓeɓe ndeɓe duttita ɓerɗe mabɓe faade e gueno ndeɓe diddata seyɗane e kamɓe kala ndeɓe tamodirta ɓe gona neɗɗo goto ɗon ɗo Tiwawon ɗo taw kadi ko halifa général o e biyeteɗo Serigne Mbaye Sy Mansour holliri beele mum no fewi noon e caggal kay nde o joddi e famille taw kadi caggal nde o joddi e koreji makko kala ɓesgu Alhaji Malick Sy kala caggal kay nde ɓe joddi e won ceekol noon wonno hakkude mabɓe tuma kay ndegal kaldigal waɗi kamɓe kala ɓe mbawi rentude gam mawninde oɗo hen jamma ɓurɗo ɓurnaɗo windere o holliri beele makko no fewi noon tonne kadi to Oumar Yena e tonne kadi ɓe denti toon e gardegol ceerno Madani Tall e ceerno Madani Tall dañi sudde yogay konguɗi gam rutinde julɓe faade e gueno e nder jokli leydi ndi kala e ko taari ɗum ko mawninama oɗo hen jamma e taw kadi ko jamma ɓurɗo ɓurnaɗo windere ha joni toon to Tiwawon keddoren dadiɓe ɓe kolliri ɓe pawi juuɗe mabɓe toon to Tiwawon e balɗe ɗiɗi jawtuɗe ɗe kene fotta wonde temedde ɗiɗi e capanɗe tato e goo neɗɗo ɓen noon yoga hen nanguira ko ɗayinoje yoga hen nanguira e ko ndeelam walla hen jaguira ko konjam jafoɗon yoga hen jata e beddaji e kene duybina yoga hen ko wuyɓe yoga hen kadi ko sayseɓe jahata koko wona hajuji mumen kamɓe kala noon aɓe tawi juuɗe dadiɓe toon to Tiwawona e ko wona ɗum ko noon e nder galle goto tawama toon kene wona temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e taw kadi ko garam wonande huuɗo ɗayno koko kene wona capanɗe tati e tati werla ko ɗum tigui woni ko jagga toon e taw kadi werlaji ene doga taw kadi wona e mbadi pewal ɗi ngala ɗereji timmuɗi e ko wona ɗum ko kene fotta wonde motoje temedere e joyyi moto e ko ɗum kadi woni ko fawa toon junggo laamu ngu noon itti kay yogay koniyankoɓe gam neldude ɗumen toon beele kay mbawa rende nden ka e kisal ko ɗum tigui woni koɓe mbaɗi ko ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale bowallade diwoje kesala e taw kadi ko ngala Blaise Diagne toon noon dadiɓe oɗo ñalawma hande e laamu ngu neeli toon yogay dadiɓe e dadiɓe noon jilloyima toon gam jogade nden ka e kisala e yogay kay e laɓɓinde tigui ngal ɗon bowallade diwoje caggal kay teskede ko ɗo henna tan e balɗe daɓɓe ngal jogori udditede toon to Dias bowallade diwoje ngal Blaise Diagne ɗo henna e jeeɗiɗi e nduɗo henna lewru darindu hande ko nden tigui bowallade diwoje ngal e wattata jurnude toon taw kadi ko laaɗe mum diwoje ha joni toon to leydi Sénégal keddoren oɗo ñalawma hande ko ñalawma mawniniraɗo e teddiniraɗo wonande kay nguɗo henna ñaw taw kadi ko tampingu windere nde e taw kadi ko ñaw mbiyetengu sida e guila noon ñawngu feeñi kay hawde saaha mo gonden yimɓe hewɓe ne jogui mum kulholi e taw kadi yogay taw kadi ɓuuri wawde addude nguɗon ñaw koko fati
e rokkondirde ƴiƴama e ƴiƴam noon fawaki tan e wondude debbo walla wondude goɗɗuma hay to banggue pembola kame morola e kame kay ittude cegeneji yogay gueɗe e so tawi jomum ne wondi hen tan sa hutorima ɗen gueɗe sa renaki e ɗam ƴiƴam so tawi naati e ƴiƴam ɓanduma tan ka keɓowo e nder leydi Sénégal noon fedde witende loni sida ɓe koliri Sénégal naɓe ene daari darde tindelal gam haɓade nguɗo hen ñaw ha ganduɗa oɗo hen saaha mo gonden ñaw ngu noon e ko diga piccal jeeɗiɗi ha yettanima kadi diga piccal joyyi e ko ɗum tigui woni o saaha ko ñaw ngu yarata e nder leydi Sénégal ango ɓuuri teskede noon e nder falde Kaolack ha tente Kaolack e caggal nde Kaolack woni kay wuuro jaɓɓotogo hoɓɓe hewɓe taw ko imoɓe e yogay nokkuji e ha toon to Kolda caggal teskede koye keeri wona e ko ɗum saabi noon ɗiɗo hen diwanuji ko diwanuji ɓurɗi teskede laamu ngu noon ne ƴettuno pellital guila kay hitande ujunnaje ɗe sappo e jeegom ha fayenma hitande ujunnaje ɗe capantati beele kay ɓe mbawa riddude nguɗo hen ñaw ha ngu gasa ha laaɓa e nder leydi Sénégal kala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Sénégal naɓe wurɓe toon to leydi Italie oɗo saaha mo gonɗen noon yogay mabɓe ne jogui caɗele mawɗe no fewi ha tenti kadi eɓen gollinoɓe toon ha keeɓi ko wiyete altraita woni foftorde mumen yoga kay joɓɗele mabɓe ko wiyete passion koko kuppa ha laaɓi ha wi ceer yoga hen kadi so tawi carte séjour men gasi so tawi kadi jeehi toon to police dadiɓe gam yidde kay fewnide ɗin kayitaji heewi tottede ko ɗerewol e ngol ɗerewol noon woni hen ko balɗe sappo e joyyi yo jomum yaltu leydi ndi syndicat ji wonɓe toon to leydi Italie en wondi kadi oɗo hen syndicat biteɗo Souleymani Ndoye kamɓe noon ɓe pelliti ñalawma janggo jippade e booli sanga kay 9h subaka gam wadde seppoji mabɓe e wonde kay ɓe jadani e laamu leydi Italie ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Bambilor e kaleni oɗo hen accident musɗo baɗɗo toon to Bambilor e taw kadi ko jaga jaayi goto bukkodir toon e werla goɗɗo ha ganduɗa waɗi gañiɓe waɗi yimɓe ɗiɗo mayɓe hen sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie e beete hanki o noon waɗi seppoji e yeeso jagorgal ñawore e taw kadi ko toon to Nouakchott ɓen ceppunoɓe noon e wonno tigui gooƴe mabɓe wonno kadi konngudi mabɓe ko yo ñawore wurtine walla ni yo loskoji mbaɗe beele kay ɓeɗo hen waɗɓe ngal ɗo hen baɗala ha jooɓi fittandu ha jooɓi pittali nogas e jeetato taw kadi ko koniyanke ɓalejo e waranoɓe ñande manditare leydi ndi e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e taw kadi ko toon to Inala kamɓe noon ɓe kolliri ko ñawore kay foti yontude darne e waɗɓe ngal baɗal ɓe mbawa jaggede kañumen ne ñaawe e beele kay ɓen ɓe jinna men mbaraɓe beele kay ene mbawa foftade no fotiri kala e caggal noon dadiɓe jippima toon waɗi kay pooɗe ndure waɗi piile mawɗe no fewi ha ganduɗa wanno rewɓe nayeɓe ɓenne kadi dañi e fiyede hen dañi tigui gagnede hen ha ganduɗa debbo goto faɗɗi hen waɗi noon yimɓe joyo jaggaɓe hen ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale landaji e taw kadi ko landaji lunda ha hande ɗo gonɗen ɗo ɓe jaɓani e yadude e oɗo hen araray kesso darnaɗo toon oɗo hen araray kesso darnaɗo toon to leydi Mauritanie e kame yimre gendi taw kadi ko waɗande toon taw kadi e yimre nde e ararayo kala puɗɗi golle mum ko ñande nogas e jeetati e lewru mandiɗo hen ndu kamɓe noon ɓe kolliri ɓooyani kayde dadiɓe garno e nokku mabɓe taw kadi ko RFD e toon noon dadiɓe dañi tettu toon ararayuji kewɗi no fewi haaɓe ceeki ɗumen ɓe guitti toon kadi kaɓirɗe mabɓe kewɗe no fewi laamu ngu jaggi ɗum oɗo saaha mo gonɗen kamɓe koye mabɓe ɓe jaadani e o araray kesso kam e jimola kam e yimre gendi nde ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaal toon to leydi Mauritanie keddorɗen jayde wiitede tawari ɓe kolliri e wonande kay subaka hanki walla mbiyen kikkiɗe hanki jamma hanki o ko suka gorko goto jaranoɗe duuɓi sappo e joyyi e taw kadi koye nder leggal bitegal tayyerata walla ni koye leggal bitegal entala e toon noon ko toon tigui wotawa omo welta e nder huɓere wotere e taw kadi omo jaggi ɓoggol omo waɗi e makko omo welta e kanko noon wonki heddaki e makko caggal nde procureur ari kame dadiɓe hettuɓe on fannu ko ɗon tigui ɓe ndondimo ɓe nawi ɓandu makko toon to morgue beele kay ɓe mbawa wadde hen leskoji ɓe ƴeewa so tawi ko kanguel tigui warti walla ala kanko ko baraɗo ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en jaaha toon to kay hayɗi ñande nogas e tati ndu lewru mayduɗo hen ndu kame nogas e joyyi ko nden tigui sukaɓe hewɓe pottinno toon to kay hayɗi e gardegol oɗo hen gorko biyeteɗo Abdourahmani Basse ene wondi
kadi goɗɗo biteɗo Aboubacry Ba taw kadi ko gonɗo hen kanko ɗo hen biteɗo Aboubacry Bass Aboubacry Bass jafoɗon kanko ɗon ko kanko ardi ko fati ka e haɓade ñaw mbiyetengo sida e nder falde gorgol kame guidimaka kala kamɓe noon toon to kay hayɗi ɓe mbaɗi toon kay potital maɓɓe ngam findinde yimɓeɓe yo gay leɗe ha tente legal tulde e kame legal garage ngam findinde yimɓe hewɓe jertinde yimɓe e taw kadi koko ɓuuri wawde addude nguɗo hen ñaw mbiyetengo sida hollirde noon ñaw mbiyetengo sida wona tan to banggue lelde hakkude debbo e gorko ɗum heɓoto ene heeɓo e yogay nokkuji taw kadi ko ballirɗi ƴiƴama e ɗum noon yimɓeɓe kala ene poti rentade moni kala jogo e koñorguel mum ceguineji kame laysetaji mum kame ƴetogui mum kame cetti mum kala e kala ko neɗɗo ne hutoro wasa rendude e hay goto ha tenti neɗɗo ma anda kamɓe noon toon to kay heyɗi ɓe dañi kay wasiyade yimɓe hewɓe ha ganduɗa kene wona temedde ɗiɗo neɗɗo ko ɓen tigui dañi yettade e gam yurnitade celle mumen so tawi gondani e nder nguɗon rafi oɗon noon rafi sida e nder leydi Mauritanie kala e sorendi kala temedere ko neɗɗo goto wondi hen laamu leydi Mauritanie noon hollitine jogui pellital gam wawde jogade kala gonduɗo hen beele kay ene wawa dañde kisal muɗuma ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en jaaha toon to lappol palol dande maayo e jehen ha toon to wuuro men wiyetengo Luksayb gorgol taw yen toon Mouhamadoul Ghali Ba ma o simtanen seeɗa e mawlidi nabi baɗɗo toon e taw kadi waɗi ko toon to Luksayb e saraji Luksayb kala ene tawe e lappol palol dande maayo Ghali Abouba. ceerno Abdoulaye Sarr jamma hanki e nder wuro men Likseba mawninama tigui jamma jibinede nelaɗo men mo jaam e ɓuural jamma e kisal woni mawninama tigui e jamma hanki o ɗo e wuro men Likseba hono no yoga kay e guure men taw kadi ko guure lappol palol dande maayo heewi mawninde e kala o saaha so arti mbiyen noon jamma o noon waɗi fayida no fewi yimɓe hewɓe kadi umminoma délégation timmuɗo umminoma to Nouakchott taw kadi ko arɓe toppitade ko fate alhaali mawludi o mbiyen ko ɓuuri tengtude kadi e oɗo jamma mawludi ko tawtorede kadi on jamma hono oɗo shérif taw kadi ko shérif biteɗo Chérif Ali noon taw kadi ko ɓi Chérif Mouhamadoul Habib ummino tigui e nder leydi Sénégal taw kadi ene ari ala kadi ko addi ɗum so waɗa beele kay ene hawra e o jamma mawlude baɗowo e nder ngoɗo wuuro Likseba mbiyen kanko Chérif noon caggal nde o bisma ɗon o yetti tigui o salmini dendagal ɓesgu Likseba naaɓe o duuni ɗumen o ñaagui Allah kadi no Likseba woniri hande capital ko wiyete capital tijaniyankagal yo Likseba won kadi capital diine islam e nder diwan o pop mbiyen caggal nde Chérif o woni ɗon ha waktu nayabo nder jaaha jamde ndi fawi waktu nayabo jamma ko nden tigui o faati galle makko caggal nde o fofti hande subaka hande noon ko subaka hande tigui o dawti o wayni wuuro Likseba ngo tawa kadi omo welti no fewi mbiyen hande noon nde sagataɓe ɓe pini e nder ngoɗo wuuro Likseba ɓe pini tigui ko wadde silkiji e yaade kadi juuroyade bamuule juuroyade mawɓe men tawa kadi ko mawɓe waliyaɓe Allah laaɓe ceera hoɗɓe e jomumen ruttiɓe tewa kadi ko tawateɓe oɗo saaha e nder bamuule wuuro men Likseba. Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo wonno ko maldini cimtol men ko fati mawlude jamma mawlude men e jamma hanki o ɗo e wuuro men Likseba. Seydi Ba toon to Luksayba gorgol e nder falde lappol palol dande maayo ngol rewo e worgo kala sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali to falde kay e nokku biteɗo Keñeba toonne kadi ko tana musɗo waɗi toon e nder wuuro wiyetengo Jala Fara walla mbiyen Jala Fara toonne kadi ko tana musɗo waɗi toon ha ganduɗa ɓeɗo hen sukaɓe ɗiɗo ɓe jeeya ko toon to leydi Sénégal taw kadi ɓe jeeya koye nokku biteɗo Ɗahara to wuuro ceerno hen goto noon wiyete ko Abou Paté goɗɗo wiyete ko Abdoulaye Paté aɓe gonduno e gaynako mabɓe biyeteɗo Aliou Samba on noon jeeya ko toon to Samba Ñame kamɓe noon ɓe gonno tigui koye ornude jawdi mabɓe e tuma noon nde mawɗo gorko goto wonno e guesa mum nden tigui yalte e guesa muɗum ene jogui fetel dañi fellude e goto e jawdi mabɓe noon e ko nden tigui ɓe nangui mawɗo caggal nde mawɗo wi ko kamɓe tigui ñaayi guesa mum ɓe kolliri ɓe ñayani haydara ɓe dañi noon memde mawɗo e caggal noon nde mawɗo hooti wuuro nde ko nden tigui mawɗo noddi noon e sukaɓe wuuro ɓe nde ɓen gaare fetelaji ɓene jogui cabbi ɓene jogui kala e koɗon tigui woni haare felɓodiri hakkude mabɓe ɓe dañi fellude mawniraɗo biyeteɗo ɓe dañi fellude Abou Paté o ha ganduɗa rutti e joomum koɗon tigui rutti e joomum ɓe dañi kadi gañodirde hen biyeteɗo Abdoulaye Paté noon ko nden tigui mettini yaltini laaɓi mum e dañi ganje e mabɓe yimɓe tato ha ganduɗa kamɓe
jibene ɓe dañi fellude biteɗo Abdoulaye Paté o kame Aliou Sambo haɓe mbarmini ɗumena ko caggal noon nde dadi ɓe giwi toon to nokku biyeteɗo dadi ɓe nde giwi toon to nokku biyeteɗo toon jafoɗon nde dadi ɓe giwi toon to nokku biyeteɗo Keneba ko nden tigui gaari jagguiɓe oɗo saaha noon aɓe tawe toon to Keneba kamɓe e gagnande mabɓe kanko on duttiɗo e jomum noon o wirama oɗo hen ñalawma hande oɗo saaha mo gonɗen noon pelle aynaɓe kamɓe pelle remoɓe tigui ko ngol cimtol ɓe jaltinnoɗe ɗo balɗe aɓe jogui kulhuli mawɗi no fewi caggal kay nde hikka toɓo ngo nde yahani no foti yaruni yataw pelɓodiri e musɗe jogorani wadde hakkude aynaɓe kam e remoɓe eɗen mbiya yo Allah yurmo yaafo kanko on cankiɗo taw kadi yetti ɗum ko musidɗo men biteɗo Samba Selli So taw kadi ko gonɗo toon to Nioro joni kabruji men ɗemgal Pular ko toon to leydi Mali keddorɗen toon to leydi Mali noon ma en jaa toon to Motti toon to Mofti noon e nder wuuro wiyetego Dalwa tonne kadi ko oɗo hen ko suka almudo kanko noon o wiyete ko Hadi Touré omo wondino e sehil makko goɗɗo kamɓe noon koɓe almuɓe ɓe jano tigui ko toon tigui to Motti to koɓe jogui bitikaji mabɓe ko toon ɓe jeeyata jamma hanki on ɓe dañi yaade nokku biteɗo Dalwa gam yidde mawɗinoyde jamma annabi men mo jaame kise goni caggal nde fajiri feeri eɓe garta ko nden tigui woni nde ɓe kolliri mobile mabɓe ala ko wayno gasoil ko nden tigui ɓe jaari koyɗe gam yidde sodoyde gasoil e nokku gonɗo yeeso mabɓe o nde ɓe coodi ɓe gayni aɗe taccita bolol ko ɗon tigui werla goto bukkiɓe e kamɓe ɗiɗi nde ɓe jani ɓe keddodaki e wonki noon kanko ɗo hen biteɗo Hadi an kanko noon wo jeeya ko nokku biteɗo Bay Sambula goɗɗo noon jeeya ko nokku biteɗo Flonkita kamɓe noon ɗo kikiɗe hande ko toon tigui to Dalwa ko toon tigui ɓe mbirete eɗen nelda duwaw dendagal Flonkita naɓe kala en wondi e dendagal Bay Sambula naɓe kala duwaw nde gueno yurmoto e yaafo kamɓe ɗiɗo kala kabruji mena ɗemgal Pular sen giwi toon to leydi Gambi walla mbiyen sen giwi toon to leydi Mali koto leydi Gambi paɗen to leydi Gambi noon e gardiɗo suudu jangguirdu wotiri wonde toon to Banjula holliri wonde kay jagorgal kalfinagal ko fate banggue nedi kam e jangde so tawi ittani yogay sukaɓe jeetato taw kadi ko tumaɓe ene mbaɗi gamridi fewani e nder cuuɗi jangguirɗi kamɓe noon ɓe jarata e koye duuɓi sappo e jeetati taw kadi suudu jangguirdu ndu wiyete ko haysa kola high school noon ko suudu jangguirdu taw kadi ko ɓurdu mawnude wondu toon e caggal nde sukaɓe mbaɗi toon patital mumen e konga bawɗi mumen ene mbaɗa gamri mbiyetendi bombas gamri mbiyetendi bombas noon ko gamri debbo e gorko tan way kono gondigu ni ko gamri nefnidi ndi welani hay haltude ko ɗon tigui kanko on e gardiɗon e kolo holliri so tawi jagolgal ittani ɓen jeetato e kanko ko gaccowo golle makko ha laaɓa ha wiye ceera kabruji men ɗemgal Pular nawaten ko toon to leydi Guinée Conakry e nokku biyeteɗo Leluma walla mbiyen Leluma toon noon ko oɗo hen suka debbo o wiyete ko Salimatu Diallo kanko noon e gorko goto kay toon to laaɓe dañino ƴamdemo ha humanimo e caggal nde o hurtinde waɗi dumuna goto o sali o meeɗani jabde leldade oɗon gorko ha ganduɗa gorko waɗi kala peeje e peccorde ronki kay yoɓe jettodir ko nden tigui e nde gorko namdima o wi ɗum koma mbaɗoya ƴiƴam maɗa ƴeewa so tawi a wondani e sida e gorko nde sali ha woni ko nden tigui o ñagui ceergal makko e gorko nde seerimo noon ɓe jettodirani caggal noon koreji makko dañi ruttude e teŋeɗe e kala ko gorko wanno e makko caggal mum noon kanko suka debbo biteɗo Salimatu Diallo o dañi kay yaade e nder wuuro ngo taw kadi ko wuuro wiyetego Leluma omo haalana yogay sukaɓe rewɓe so tawi waɗi on caloɗe omo jogui ñaw mbiyetego sida ko ɗon tigui gorko adanimo kaytol laamu ko nden tigui debbo jagga uddoya to cuuɗi dumbirɗi goni toon to laaɓe caggal kay nde o rokkiri oɗon kabaru wonani kabaru labɗo no feewi caggal mum noon jibini haala mawka no feewi taw kadi ko chef gardiɗo e nokku biteɗo ñankoye noon koye nokku tawete woɗɗani laaɓe on noon ari toon yaltini on suka debbo kaso oɗo saaha mo gonɗe noon waɗi pelɓodiral manggal no feewi hakkude jinnaɓe debbo kame jinnaɓe gorko aɓe tuumi noon yatta wona on chef gardiɗo ngon wuuro woni caggal ngal ɗo hen dewgal kabruji men ɗemgal Pular paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire ñalawma hanki o beete hanki o Emmanuel Macron laamiɗo leydi France kame Alassane Dramani Ouattara laamiɗo leydi Côte d'Ivoire ɓe jeehi leegal biyetegal 13 ville gam fawde toon hayre mabɓe adinde hayre adine noon koko fate fewnude lawol lana jordi e taw kadi koko wiyete métro on métro noon ngol lawol kene qima jarmuɗum kene fotta wonde milliard taw koye koppareje euro milliard taw kadi milliard e capanɗe 4 million taw koye koppareje euro e ngol lawol noon ngol fottata gasde ko hitande ujunnaje 220 ko nden tigui
kan lana wattata lumbade e nder weyoji walla mbiyen ko nden tigui kan lana wattata dogde e nder wuuro maggo ngo woni Abidjan taw kadi waɗata bowal laade diwoje mabɓe Emmanuel Macron waɗi jillu mum e nder Afrique caggal nde i Burkina Faso o yeehi toon to leydi Côte d'Ivoire oɗo ñalawma hande o fayi toon to walla mbiyen kikiɗe hanki o yettima toon to leydi Ghana nande makko e jaɓɓima mum toon biteɗo Nana Akufo-Addo holliri beele mum no fewi ko ngal lawol woni goo laamiɗo leydi France fawde koyɗe mumen toon to leydi Ghana ɓe jewtidi noon toɓɓe kewɗe ko fati e nder ngoɗo hen wuuro walla mbiyen ndiɗo hen leydi mbitendi Togo kamɓe ɗiɗi noon ndendi yiyande mabɓe kay koyo yiyande mabɓe kay koyo sumgoji juɓɓini toon e taw kadi suɓoji ɗi ene jaadi e jamanu beele moni kala ene yiito hoore mum e nder leydi mbiyetendi Togo toon to leydi Benin paɗen toon to Benin kene foto wonde nogas e jeetati e taw kadi ko ardiɓe koniyankoɓe walla mbiyen chef police kame gendarme ko ɓen tigui guitta e golleji mumen caggal kay nde ɓe dirtini kene wona capanɗe 6 million taw kadi koye koppareje panoɗe kay e nder ɗin galleji e kamɓe noon oɗo saaha mo gonɗen koɓe jaggaɓe ɗo e balɗe capanɗe 6 nde ɓe jaltinto ɗen koppareje ha laaɓa ha wiya ceera toon to RCA paɗen woni Centrafrique oɗo ñalawma hande ɓe mawnini lawol capanɗe 5 taw kadi ko manditare leydi mabɓe gardi leydi ndi noon biteɗo Faustin waɗi erago mum discours muɗum e tuma kay nde o holliri wonde omo duwono ɓeɗo hen lafaji mbulaji e taw kadi ko wasde pittali min e nder Centrafrique taw kadi ko ndenka e kisal e yinnoɓe addude ndenka e kisal duumika e nder leydi Centrafrique kanko noon waɗi erago makko wonande kay ɓeɗo hen yimɓe windere nde walla ni pelle windere nde mbasata rumtade Centrafrique oɗo saaha mo gonɗen Centrafrique woni koye caɗele mawɗe no fewi toon to leydi Gabon paɗen toon to Gabon Africa numéro 1 holmo anda Africa numéro 1 ko jayde wiyete noon taw kadi ko fuɗɗanode hitande 1990 e capanɗe 81 toon to leydi Gabon taw ko leydi Gabon kam e leydi France e caggal mum noon guila hitande ha faade oɗo saaha mo gonɗen ɓe goni tigui koye hofgo juuɗe e galle mabɓe o noon koko uddi ha tiiɗi caktowo konguɗi laamu ngu e biteɗo Alain Claude Bilbinze holliri wonde kay oɗo saaha mo gonɗen e yidde mabɓe koyo Africa numéro 1 wonto radio Gabon e kamɓene ɓe mbawa darade hen darde tindlang caggal kay ko hadafi haade mum ittede e laamu huninoma ma fewnita ngo radio beele kay radio ngo wawa jokkodirde e windere nde kala no comme RFI Afrique ni hen oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabruji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba kabruji men dottaɗi mana wen ha ton to Yemen Pakistan Arabie Saoudite kame Portugal Espagne ha ton to Turquie kame Japon e ha ton to Sri Lanka ceerno Ghali Abouba bisimilla maɗa Seydi Sar ko noon tigui kabaruji men jolam jaɓeri wonata hande ko kabaruji dottaɗi putortoɗen koto leydi Yemen mbiyen to leydi Yemen noon ko yimɓe tato mbasi toon pittali mum tawa kamɓe tata foof koɓe Yemen naɓe tawa kadi ɓe jeeya koye ɓeɗo yimɓe wiyeteɓe rebelen ko kamɓe tigui mbaddi e hakkude mabɓe e nder ka goto taw ka mabɓe ko kamɓe tigui ɓe mbaddi toon ɓe lurodiri ha kuure e condi dukki hakkude mabɓe yimɓe tata noon mbasi hen pittali mumen hewɓe kadi gañima hen koto Pakistan paɗen mbiyen noon ko jangu musgu waɗi tigui subaka aljuma hande o e nder école goto taw ko école agriculture école ko fati hen ndema e nder école on noon ko hen tigui jangu waɗi ko sagataɓe worɓe gari tigui ne ɓorni yobboji ɓaleji ene nandite rewɓe ala ko yiyete mumen so wona guite ko ɓen tigui gari e nder on école ɓe jaltini pétalaji ɓe dosi yimɓe kuure condi ko famde foof yimɓe jeeyana yo mbasi hen pittali mumen fodde capantato neɗɗo kadi gañima hen gañande musɗe e nder ɓen gañiɓe noon e tawi mabɓe tigui wonɓe hakkude wurɓe e mayɓe kamɓe walbuniyankoɓe en ɓe hollirama tigui ɓe mbasi hen sagataɓe tato ha joni kabaruji men jolam jaɓɓen jehen to leydi men Arabie Saoudite mbiyen ko koninkoɓe leydi ndi kolliru tigui wonde ɓe kepti kaɓɓirɗe kewɗe tawa kadi ko kaɓɓirɗe mawɗe no fewi kaɓɓirɗe koninkoɓe kewi hutorade e keerol hakkude mabɓe e leydi Yemen koto leydi Portugal paɗen mbiyen laamu leydi Portugal ɓayyini tigui wonde kayne goto dahanoɗo e nder Nigéria yalti e oduna e subaka hande o koto leydi Espagne paɗen ko altine garoɗo o mbiyen justice mo leydi Espagne hollirta tigui so tawi kay mabɓe goppide yimɓe ɓeɗo yimɓe taw jafoɗon de ɓe katala en noon yinnoɓe hebde jeytari mumen sokaɓe e o saaha koto leydi Turquie paɗen mbiyen ko famle fof ko capanɗe jeegom e ɗiɗo neɗɗo nanga tigui e ñalawma hande e subaka hande o ɓe nanga tigui ko nder leydi turque kamɓe foof noon ɓe tuuma tigui koye jeeyede ɗeɗo pelle
pedde cebbitiɗe ɓe hendi état islamique koto leydi Japon paalen to leydi Japon noon mbiyene ñalawma hannde subaka hannde o ko usine goto taw ko usine pewno arme chimique ko kañum tigui fetti toon neɗɗo goto wasi hen fittade mum 1 neɗɗo kadi gañima hen gañande musɗe ha joni ko leydi Japon keddoɗen mbiyen ko konninke goto taw ko konninke mo hinde Marinche jeeyaɗo to laaƴiden Amérique ko kanko tigui ñawa toon e subaka hannde o ñawa tigui kadde gurdam makko mo lelo e kasso kanko noon o tuuma tigui ko viol de debbo goto caggal kadi nde o dahmeti o debbo o gayni o rutti kadi o waɗi ɗum o ñawama hannde noon omo lelo kaddi gurdam ko e nder kaso to Sri Lanka cakkitorɗen mbiyen ko famde fof ko 16 neɗɗo wasi toon fittade mum yimɓe hewɓe kadi majji melow ha e oɗo saaha ko ɗum kuɓe yitede mbiyen ɗum noon ko caggal nde jeeya taw kadi ko toɓoji kewɗi ndiyam kewɗi hendu caabi toon ɗum noon waɗi tigui ko hakkude waɗi tigui koye diwan koye nder leydi Sri Lanka tawa kadi ko keerol hakkude mabɓe e leydi Inde. en ñaguima yaafuyen joolam jaberi ne waɗa taaƴe seeɗa e ɗum noon koye kaɓirɗe he wonima en garto hen so gueno haaji haali Abouba paaɗen ko toon tomo Zambique toon to bagno Diadien ɓe mbaɗi erango kala ɓiɗɗo pullo gonɗo e nder leydi Mozambique en yiiɗi tawtorede fedde heɓlo sukaɓe Afrique no wawno wadde kala saaha maɓe jooɗo ñalawma aleɗo so gueno haaji kabruji menan joolam jaberi ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdoulaye Sarr ɗum wonno komin tongan noon kabruji men garandino ɗo ñalawma hannde kettuki malaki jaam ñalawma janggo so gueno haaji ko haali Abouba so komin tawtoyan altine so gueno haaji kettuki malaki jaam yo jaam Allah hirane ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke